jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Alarba jeegom lewru mai hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde point actu kamɓe musidmen jayndiyankoɓe ɓe gatti ko UTL haali on ɗon réforme code électoral hitande e gonnede ɓe kolletti noon wonde kay waɗo saaha joni opposition ene wayno de ɓe mbaɗi retiré won tan ɓe guitti juuɗe mabɓe e ko UTL haali on ɗon saisie mo ganduɗa kay ɓe jiiɗi ɗon wadde saisir conseil constitutionnel hono wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ene wayno noon oɗo saaha joni gueɗe ɗe kala ruttinama e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hono wiiri kamɓe musidmen jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde wiyetede e jaynde point actu ko noon ji sababu noon ɓe garti ɓe kolliti kay ko UTL haali ngal ɗon kuulal article L29 kam e L30 gueɗe ɗe kala riwtama woni tan tottatama mo ganduɗa kañum woni e joom boro o woni hoorejo leydi ndi ɗo ƴetta responsabilité ji makko yuti on ɗon fan ɗum woni ko tawate e jaynde point actu ƴeewoyen jaynde li quotidien kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti ko yuti on ɗon fannu kono noon ɓe ɓuuri nayorade ko goɗɗum ko UTL haali ASER AEPO Espagne mo ganduɗa kay kañum woni AEPO mo leydi Espagne honno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe gartino ɓe mbi ko avocat ji omo ganduɗa kañum woni Saydou Kane homme d'affaires o kañumen kay goni ko laɓɓini omo ganduɗa kañum woni neɗɗo mumen ko noon kadi mbaɗi chargé ASER ɓe kollitino wonde kay manœuvre aji ɗi e gueɗe ɗe kala ko ASER woni ko tekki rondi ko noon kadi ɓe garti ɓe mbi tan ɗe ko ASER kañum kay wawa wiide ina laaɓi e gueɗe ɗe hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti e audition mo ganduɗa kay waɗanomo ɗum ñalawma hanki o Pam Ngagne Diagne caggal nden ɗon yewtere nde o waɗi kanko Pam Ngagne Diagne ɓe kolliti ko caggal nde o waɗa hettawo kayni o wattindi ko ɗaccitede o hoti galle makko ko ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum jaynde li quotidien jaynde Sud Quotidien kañum rutti ko toon suud sarɗiji leydi Sénégal ɓe garti ko UTL haali on ɗon non saisi e fewde kay e conseil constitutionnel ɗum ko caggal nde opposition o wino ma wat saisir kono nde ɓe mbattindi ko wasde wadde saisir to ɗon to conseil constitutionnel ko UTL haali nden noon eɓɓore ngam waylude dosgal ganduɗa kay ko UTL haali e subgoji woni code électoral ko UTL haali on ɗon article L29 kam e article 30 honno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe kollito wonde kay gueɗe ɗe sala o saaha joni ruttinama fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni e jeeyaɓe kanɗon land Pastef honno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti e Abdoulaye Wade gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal mo ganduɗa kay annino mawninanede duuɓi muɗum temedere ɓe kolliti noon gueɗe ɗe wattindi ko riwtede ha ñande nayyi kam e joyyi lewru juin fandu darade ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum jaynde Sud Quotidien jaynde quotidien le quotidien kañum arti ko UTL haali affaire ganduɗa kañum woni AEPO Espagne kam e ASER honno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti noon ɓe kolliti kay wonande mo ganduɗa kañum woni gam laɓɓinde gueɗe ɗe ha laaɓa ceer avocat ji Saydou Kane kañumen mbalno kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe ene woni tan de kamɓe ɓen ɗon avocat ji ɗi ɓe garti e gueɗe ɗe kala no jaari ha tengti noon e ɗin ɗon capantati jeeɗiɗi milliards taw coppere meɗen franc CFA ɗum kala ina tawe e jaynde nde arti e convocation ceerno omo ganduɗa kañum woni Pape Ngagne Diagne toon to sécurité urbaine e ñalawma hanki o caggal nde o hetta ɓe kolliti kay kanko Pam Ngagne Diagne o wattindi ko ɗaccitede o hoti toon to galle makko ɓe gartini kadi e takku wallu mo ganduɗa kañumenne kadi kolliti wonande e mbaɗi renoncé woni tan mbaɗata on nden ɗon ɗaɓɓade nde mbinno waɗoyde toon to conseil constitutionnel fewde e ben ɗon hoolaɓe jeeɗiɗo ganduɗa tawateɓe toon to conseil constitutionnel honno wiiri e jaynde les échos ko hen arti mbitan de ko opposition o kay ko UTL haali ɗum ganduɗa kadi kañum woni on ɗon réforme code électoral article L29 kam e L30 ɓe kolliti kay wonande opposition parlementaire oɗo saaha joni e suuɓi ko wadde ni e divisé woni tan ko peccor ɗum woni ko tawa e dow mabɓe ko ɗum ji sababu noon ɓe kolliti kay wonande attaque wallu jinnoɗo wadde on nden ɗon ɗaɓɓade kañumen kay kolliti kañumen kayiti wadde nden ɗon ɗaɓɓade honno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti noon e Pape Djibril Fall kam e Thierno Alassane Sall ɓe ganduɗa kay ene jiiɗi wadde nden ɗon ɗaɓɓade kono noon ɓe kolliti ɓen ɗon ɗiɗo tan jonata so tawi kay heddiɓe ɓe e lunno ngo tawteyaniɓe honno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ko ɗum ji sababu noon ɓe mbi gueɗe ɗe kala accidama joom boro o mom loppa boro muɗum on woni hoore
horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde ƴettata responsabilité ji muɗum ko yewti on ɗon fannu jeyande nde ruttanima Pape Ngagne Diagne mo ganduɗa kay hettanoma ñalawma hanki o toon to sécurité urbaine kono noon caggal muɗum woto ndi ko ɗaccitede hono no wiiri jeyande l'observateur yowi ɗon kan yowtoyi gotka ko ganduɗa kay ko kañum woni ko haala muɗum haalatno oɗo dumum kala ko yewti alhaali visa ji ummade toon to ganduɗa kañum woni ambassade mo dewlaji dontude Amérique ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe kolliti ko jeegomo taw ko responsable en jeeyaɓe e fédération sénégalaise mo football kañumen kay goni ko calana ɗin ɗon visa ji ene jeeya hen omo ganduɗa kañum woni Amadou Kane wondude e Moussa Mbaye kam e omo ganduɗa kañum woni Moussa Fall holno wiiri kam simen jandiyankoɓe ɓe kollitino wonde kay dewlaji dontude koko saaɗi wallande visa hono ɓe ganduɗa kañum woni responsable uji jeeyaɓe e fédération sénégalaise mo football ɓe gartine kadi eko yuti alhaali on ɗon conférence de presse walla ni kuccam hakkude mabɓe jandiyankoɓe hakkude ɓe ganduɗa kañum woni avocat ji ɗi Seydou Kane kam e jandiyankoɓe ɓe kolliti kay wonande avocat ji mbaɗi attaqué kono noon kadi mbaɗi ko ganduɗa kañum woni démontré ko yuti alhaali on ɗon accusation pawnoɗo e dow client mabɓe hono no wiiri kam musidmen jandiyankoɓe jandi L'As quotidien rutti ko toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal waɗi gardidi natal muɗum natal o debbajo biyeteɗo Aissata Tall Sall mo ganduɗa kay kañum woni ko jeeyaɗo e on ɗon groupe parlementaire walla ni jeeyaɗo e on ɗon kanɗon landa walla ni jeeyaɗo gunɗon gomugu takko wallu kolliti noon wonde kay walla saaha joni ko yuti alhaali réforme on ɗon recours mo winna walde e wonitande ɓe joƴini ɗum e leydi ɓe goddino o saaha kay ko malaise woni ko teska e opposition o honno wiiri jande nde arti e on ɗon ñalawma ngam ruttude teddugal kono ɗo ete hoorejo leydi Sénégal Abdoulaye Wade e wonitande ñalawma o waɗama décalé woni tan dirtinama ha ñande 4 kam e 5 e lewru juin hono no wiiri jande L'As quotidien e jande Tribune quotidien arti ko yuti alhaali takku wallu ganduɗa kay waɗi renoncé ngam wadde saisir conseil constitutionnel ɗum koko yuti alhaali on ɗon projet de loi ko yuti alhaali modification article L29 kam e L30 honno wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe gatti noon eko yuti alhaali on ɗon fannu kono noon kadi ɓe gatti ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi oɗo saaha kay kañum ɗaccidama e responsabilité ji muɗum hono no wiiri kam musidmen jandiyankoɓe ɓe garti e Pape Ngagne Diagne mo ganduɗa kay waɗanoma convoqué toon to sécurité urbain ɓe garti noon kadi kanko Pape Ngagne Diagne caggal nde o ɗaccita o hooti e galle makko ɗum kala ina tawe e jande nde goɗɗo ɗaccitaɗo hooti galle muɗum ene anniyi hodde toon to Fouta e Gumbaru ngam wadde toon moɓodiral manggal on woni Alhaji Farba Ngom honorable député et maire de la commune des Agnam ɓe mbi ko joom ko ɓe o kamɓe musidmen jandiyankoɓe jayde source ɓe mbi tan de ko cooji jaaje joom lewre ari walla cooji ndiɓe joom lewre ari Farba Ngom ganni yiiɗo wadde moɓodiral toon to Fouta e Gumbaru mo noon wonanta ko ñande 9 nduɗo lewru gonɗen hono wiiri kam musidmen jandiyankoɓe politique walla saaha joni Fouta foof a paari ngam jaɓɓade on mo ganduɗa kañum woni ngaari Bosoya on mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ko juwiti e alhaali on ɗon grand retour woni tan gartal makko toon caggal nde o dumbano toon to suudu dumbirdu honno wiiri kam musidmen jandiyankoɓe oɗo saaha joni noon yaadiɓe makko kala nena paari ngam dusdemo ko noon kadi ngam tawtoydemo e ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay o wanni ɗum yuɓɓinde ñande 9 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Fouta e Gumbaru bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe daroɓe Ayaw Pindi TV gasi haalaaɓe ceeɗe ko ɗum ɗo woni komin kemno robinelade ko sifa e kelle gadana yoga e jayndiyeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindo jayndiyeji wonata ko janggo soko wiɗi keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jijjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.